ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dennde, woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi yettaade Ɗam Allah adii ɗam dennde taw ko bannge Facebook, sa naati Ɗam Allah adii ɗam dennde, walla mbiɗa Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dennde. Kala ko faati e nguurndam mbi hetto Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko ñande aset kala, taw koye radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde noon ko aan e min e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde, jooni fuɗɗo. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde, jooni fuɗɗo. Kettoɗe yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde jooni fuɗɗo. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko haani waɗa laato. Dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude hannde, ngam hadis fulɓe wi, hay haalde joofna koye rokkeede jeya. En njetti Joomiraaɗo kadi baawal nde o rokki en kadi taweede hannde. Hannde noon ko ñallal 10 lewru morso woni jeeɗaɓuru hitaande 2021. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe e yeewtere men wiyeteende Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ena to karallaagal to Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam, yuman Mamadou Guuroowo mo Balle Walalde e Ligi Seyba Gorgol walla Ligi Seyba Gorgol Balle Walalde. Ene wallondira e Abdoul Wahabu Kane, gorko mo yara daande foonde koole nammaade sabbunu ŋaakooje, taweteeɗe toon to ngenndi Italie. Tawi ne huufi haalirde nde giɗo mooɗon gorko mo Ndulumaaji Demɓe e Funeeɓe. Saare Hamme e nammaade juugel e Falo Salli, tawnde tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde e ŋormaali. Mbiyen Abdoul Hamidou Malick Sada, Amadou Djibril Hammad Dewat, sen payi Ndulumaaji Funeeɓe, mbiyen Abdoul Moussa Hawoli Yero Mayram, walla Hawoli Yero Ousmane, fof ene wona. Toon ko Duloy Siré, nguurami wuura, maayami maaya. En calminii ɓe e kuuɓal. Wadde mbiyen ko Laamtooro Sal Abdoul Toksel, tawi kadi koye deftere mawni men, Dembel Sal, Alsan Muntaga, Demba Gano, Moussa Lamine. En ñaaganiima mo balɗe juutɗe e battane moƴƴe, wonda e cellal. Joom deftere Ɗam Allah adii ɗam dennde, tawi kadi ko hooreejo dental ngal ngannduɗaa biyeteengal Fayande, Fayande toggunde ɓamtaare nabbaaji siwol. Ɗum noon mbatten toon hakkillaaji, sabu ko fasata ko, tuubakooɓe, njaafoɗon, fulɓe mbii ko welata ko so tawii ko jogori welde ko so fasi ene heewi uurde, walla mbiyen uurat. Ɗum noon, hakkillaaji njowiima toon. Hade men naatde e yeewtere nde, Salli Bokar Jubbol, yurmeende Geno yo won e makko. Kanko wiyatnoo aduna ko dem welnde, dem mettere. Taade aduna ko dem welnde, dem mettere noon, kadi mbiɗen aduna ko jalna woyna. Aduna ñeeŋtotooɗo mo keɓtotooɗo woodaani, jalnoowo woyna mo jaadiiɗo fadaani. Kala nanngunooɗo e ma woppi ɗum ɗo tina, kala cippirnooɗo e ma a liɓii ɗum ɗo guli ngalaa. Aduna aɗa juuti teppere, tawde hannde hay maayɗa suuɗa. En nduwaniima denndaangal Kanelnaaɓe e kuuɓal e dottogol mo ngannduɗaa ko neɗɗo renndo ngo, biyetenooɗo Baccay Soh, dottiiɗo ɗeeɗo balɗe. Goram neɗɗo no wayi fof, ene waawi wonde neɗɗo renndo, ene waawi wonde neɗɗo yimɓe, ene waawi wonde kala kala nafoore, ene waawi waɗde nafoore. En nduwaniima mo kanko Baccay. En nduwaniima enɗam Kanel fof e kuuɓal. Tawno goram maayde nde kala to njaaɗa e ko wiyetee réseaux sociaux ko, tuddunde yiriinde walla laylaytol no waajiɓe mbirata. Kala ɗo njaaɗa ma taw heen goram haalaaji makko jurminiiɗi, haalaaji makko kollooji neɗɗo alaa ko woni, haalaaji biyooji. Hannde ko miin, janngo ne aɗa waawi jooɗaade nana wiya Baccay maayi, ay goram. Jooɗtorinooɗo ko ko maayata. Jalna woyna aduna. En ñaagiima e Joomiraaɗo o nde wattata mo e malaaɓe. Ko noon tigi, hade men yaade haa jooni, calminen heɗiyankooɓe meɗen to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri. Heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamde Pulaagu, Añam Yereyaaɓe. Calmini kaaw men Alhaji Sumaare haa toon to ngenndi Senegaal. En mbii mo ketki malaaki. Ko noon ne njaaɗen haa toon to Ndulumaaji Demɓe, calminɗen mawni men, giɗo men tigi rigi, Aysata Conngaan, Aysata Duuda. En calminii mo, eɗen nganndi ndee ɗoo yeewtere ko yeewtere woɗɗunde e makko no feewi. En calminii hooreeɓe dental yiɗɓe Laamtooro, Hawwa Soh, kam e Jeynaba Bah. So tawii Soh o ittaama, ko heddii ko fof ko kaŋŋe. Nde tawnoo so tawii neɗɗo waɗii huunde kadi wii ko nginniren ɗum ɗo giɗo men, kirsuɗo mbeewa de kañum fuɗde cawgu wudde. Yo Geno yoɓ on moƴƴere, kadi ma o yoɓ on. Ngam kala ko dañaa toon e ngal ɗo dental heewde e famɗude ko onon ngoni sabaabu. Ɗum noon, taade hadiis fulɓe mbii mo yettaani sabaabu yettataa Allah. Ɗum noon en njettii sabaabu o, njettorɗen Joomiraaɗo dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude e ooɗo aduna ɗo karallaagal kesal heedaani caggal, ɗo haalaaji ceekata duule e nder weeyo geese jannde saŋŋe. Ko noon tigi, on mbeltanaama ka tuti. En calminii gorko mo Bappalel wuro Gulaaji, Falo Gulaaji, Joldugel Baaraaɗi. Kaaɗen ɗoon tan, Abou Demba Dembele, walla mbiyen mo Dikkiri Joom Moolo. Salminaama, a yeewnaama giɗo. Banndiraaɓe tedduɓe, mataw sen mbi eɗen limta wattuɓe e meɗen hakkille, wattuɓe e nde ɗo yewtere hakkille en gasnata. Nde tawno so nayi kumaama fulɓe mbi heewaani. So tawi en mbi eɗen limta yiɗɓe men kadi e heɗotooɓe en, firti ko heewaani, en mbaawa gasnude nden. Ɗum noon, sen ngarti e nde ɗo yewtere, ɗam Allah adii ɗam dende. En ngari heen haa ɗo ndey nganndanɗaa hoore maaɗa e ngatiwere ndey, haa ngatiwere ndey nde takko ne anndi heen no hucciti e mum, anndaa ni holto iwrata. Caggal ɗum, o jibini kanko ndey o. Takko ƴetti tiggu o, ene fuko, ene woya. Omo fuko, omo yima, omo yima, tiggu ene woya. O yejjiti kay, ndey hankadi ne ko tiggu o tan o woya, kanko takko. Goram omo yima. O wi, deƴƴu noon, luuti yelam. Deƴƴu noon sikka kam, deƴƴu noon tokara bammum, deƴƴu noon Samba miñam, deƴƴu noon haɗi pehum, deƴƴu noon miñum gumɗo mo ñaamaani njelaari, deƴƴu noon mawnum Buubu Yelam, deƴƴu noon banndu Sira e Takko, deƴƴu noon kaaw mum Hamma Delam. Allah yoo mi yeeriima siroyam. Allah yoo mo findinanimi Hamma Dooyam, deƴƴu noon guuroowam, deƴƴu noon, deƴƴu noon geddaɗam. Deƴƴu noon luuti yelam, luuti baabam. Goram, ko ɗo ɗaccirnoɗen yewtere yawtunde, ɗo Takko yimata, ene woya, ene yima, ene woya, ene fuko, ene woya. Nde o gasni pukogol tan, hawre seeɓa hoore e rima salatu. Ndey lootiima, heɓi tiggu mum woni e muyninde. Takko yalti boowal haa yi Hammadal ene salligino. O ari haw yettiimo. O salminaani ni, o wi, "Afo gaaɓɗo, malu koy are men. Jam koy are men, deedoyam. Ndey heɓtiima, ɓinngel men ene wuuri, ene selli." Hammadal ene joginoo satalla tan, teyaani tan woppi ka, ka denki e denki koyngal makko. O dirmi, o hamdini, o yetti Allah. O wi, "Takko miñam, Takko miñam, Allah dey waawi. Samba miñam fodananooka yiide o jam. En njetti Allah, en njaari wara jaare. Eskey Allah, eskey. En njetti Allah, en njaari wara jaare. En njetti Allah, en njaari wara jaare. Eskey Allah, ko woni ko Allah waawi." O wi mo, "Woto nel e Sira noon, omo tilloo toon daande makko. Cabboɗen tan, hawa ara. Ko garoowo tan, fat hawa ara. Cuuɗe ɗum, hawo inne, hay gooto mi yiɗa tina." Ɗum ko Hammadal haalata. "Miin, mami haalan Samba Hawwa, kootoowo e dende baarol, yo haar ɗoon noon." Takko wi, "Deede, woto tampin hoore maaɗa. Ammaaji, o cemtoowo tinii ɗum ko ɓooyi, wuro ngoo fof tawat tindi. O rewno e mbedda hee tan, hawo nani bojji tiggu. O rewoyi mbedda, hawo laaɓa ko ndey heɓti. Ɓe njoofnaani tan, haa Sira ari, maɓɓe e maɓɓe. Sira ari e maɓɓe tan, ene ŋati wutte mum, ene doga. Ene ŋati wutte muɗum goram ene doga, nde tawnoo tini. Wi, "Mate Ammaaji kam koko funtim?" Kanko Sira, o wi, "Mbete Ammaaji koko funtim?" Alaa, o suusa fende ɗum ɗo kay, ɗum kay o suusa ɗum. To ɓe ngoni? O jaabaaka. O tiindi suudu baam makko. O sasti tigguyel omo woya. Takko wi mo, "Deedoyam banndam. Wallaahi, en njetti Allah. Nde mbaasɗen deedam nde, en miijanooki dañde dono. En ɗaminanooki o jam ngu malu. Sira anndaa ni ko ƴetti ko, holko woni. O wondaaka ko ɓiɗɗo o woni, kala ko woni, kala ko waawi wonde, ene weli mo. Ene wayi mo no suukara ni. Tawde tan kay ko ɓe dañi, ɓe dañci ɗo ɓe pawi gite maɓɓe, ko heddi ko fof ko kecci. Ɗum tiiɗaani mo. So yiɗi o wona debbo, so yiɗi o wona gorko. O yetti Allah tan nde ɓe dañi dono. Goram hannde ko innde luutiyel maɓɓe. Law Takko ummi yaltini Hammadal, yaltinani Hammadal comci mum pattam lamiiji. Takko miiji ko ɓe mbaɗata, Takko miiji ko ɓe mbaɗata mbar mbartaaji, woni dillere mawnde ɓe njogoraani waɗde ɗum, kono ɓe ɗawata ɓiyiiɓe o innde no sukaaɓe maɓɓe jibinanaaɓe ɗoon e galle he ɓe fof ni. Maayde baaba makko kay jasnata innde makko. O warante, o defante, o sakkante, hay kinde o rokkante. O hucci e pittugol galle maɓɓe, kanko Takko. Ɗo tukki ɗo tan omo fitta haa ɓernde makko jeeji. O dicci hofuru e leydi. Ɓernde makko jeeji tan, o dicci hofuru makko e leydi, kanko Takko. O yiili hoore goram. O miiji, oɗo ɓiɗɗo, ngol ɗo boɗewol, ngol wonaa donangol e maɓɓe. Ɓernde nde taƴi, ɓernde ko gaño joomum, o hawli, o woyi, kono o miiji. O ɓiɗɗo kay, hay so deede makko Sammba jeyaa ɗum, o kay ko ɓiyiiɓe tan wonata. Alaa fof ko waawi haɗde ɗum, alaa fof ko waawi ustude gilli maɓɓe e mum. Ɗum kay alaa. Ndeke ko wuuri ko jooni jooni ɗo ko, deede makko Sira kañum ne ko ɗum wuuri. Gila jiimi e ngel ɗo ɓinngel. Gila ndeen sikkitaare ene e mum. Kono yiɗaa hay miijaade ɗum ni, ene duña miijooji mum bonɗi ɗi. Ene doga haaldude heen hay e Takko, alaa ko haali goɗɗo. Sinno ko sago makko, o jogotaako ɗee ɗoo ɓerɗe ɗiɗi, kanko o Sira. Hakke o ɓiɗɗo yiɗeede, kamɓe kay, tawde ɓe ndañii tan ko ene haɗa Sammba yejjiteede, alaa ko ɓe kaalata. So yiɗii, tawa ko ɓiɗɗo leeso, ɓe ngondaaka. So yiɗii, tawa ndey resaa ko cowiiɗo, ɗum haaju maɓɓe ene bona heen, ɓe ngondaaka. Sira ari, tawi Takko ene fitta, ene woya. O tiindii e makko. O wii mo, "Takko yam, Takko baabam, ar wallam pemmboyen saarayel men. Mi yiɗaa goɗɗo femmba mo. Yimɓe ɓe ene keewi haala. Cunnugol, kiñgol e gaybingol." Ɗoon Takko faami ko miiji e oɗo ɓiɗɗo ko, ndeke deede makko ɗum miijoto. Ɓe njehi nder suudu. Ɓe njehi, ɓe payi nder suudu ndey. Ɓe tawi oon ko ɓuuɓtoyiiɗo. Ndey, ɓe tawi ɗum koko ɓuuɓtoyii. Ɓe tawi, ɓe njehi nder suudu, ɓe tawi ndey koko ɓuuɓtoyii. Ɓe coomti tigguyel maɓɓe. Takko wi deede Sira, "Ndaar, ar ndaar. Danki koyngal ngal, ndaar no feɗeendu wordu ndu seertiri e peɗeeli keddiiɗi ɗi. O kay, jeddi ngalaa, ko deede woni bammum. Hay so en nganndaa to itti ngol ɗo boɗewol. Yumma e baaba makko fof ko kurum mbi. Ko nii tigi peɗeeli deede ɗi ceertiri. Ndeen, so omo yiilee tan, ko e teppe makko yimɓe ndewata. Tefat teppe ɗe tan." Ɓe tinaani tan, ndeke ndey nana jiime maɓɓe. O dirmi, ɓe njecciti. Ɓe kersi noon. Ɓe ndarti. Ɓe ndarii tem. Ɓe ndeeƴi no feŋaaɓe ni. Ndey hocci ɓiyum, wi ɓe, "Ko goonga mon noon. Kono ko nguurmi ko, mi anndaa aawasaagal. Mi anndaa kurjuriyaagal. Mi anndaa, mi suusaa fijirde. Mi nehaaka e ɗuum. Harameeji am jeeɗiɗi, alaa gorko mo kumpitiimi e aduna miin so wonaa Kaaw Sammba." Eyyo, ndeke oɗon cikkitoo kam, oɗon cikkitoo ko ɓiyon. Oɗon mbaɗi heen, mbaɗe hakkillaaji mon, wonaa ɓii Kaaw Sammba. Ko ɗum miijotoɗon. Eyyo, ko Allah anndi ko tan yoni. Onon noon, mi waddataa e mon, mi haɓataa e mon, saka noon ñalawma hannde o. Hannde kay, haala moƴƴaani, haala woƴaani mi. Min kay, mi sikkatno, hay sinno ko mo alaa bammum njibinmi, en ndenndat, kuufen, mooften, mojen, cuuren. Saka ko ƴiiƴam mon laaɓɗam, ɗam jilɓaani. Tunwaani, o ko fuuñen tan, bammum neenam ko fuuñen, mawnam debbo mo ndewmi o ko fuuñen. Mi anndaa so tawii oɗon njiɗi fuuñen, kono ko fuuñen njibinanmi on. So tawii jibinande on fuuñen ko tooñannge, mi tooñii on. njarroɗee kam, njaafoɗee kam. O ɓiɗɗo, ko mi karminannooɗo on. Njaakornoomi ko nde njiɗɗon fof, hay so ɗo jooni jooni, mi waaɓtat mo e am, mi totta on. Pannoomi ko haa inne mi totta on ɓiyon. So oɗon njiɗi mi entana on, so oɗon njiɗi mi entana on, mi nawa mo, hawa ente mi artirana on. So tawii njiɗɗon kadi ko soodde kosam, oɗon njarnana koye mon, ko ɓiyon. So maayi, hay ƴiye makko, mi laamdaaki on. Min, ko ɗum wonnoo heen. Min, ko ɗum wonnoo heen miijam. Eey. Tan, Takko giddi, giddiri noon, wi, haa nginna e makko maayde. Cekke bonɗe ndono ma. Hay so tawiino a huccitii e amen, a wi min, min njeyaa, min ngoppataa. Ngootiri geddotaako, min ngalaa goɗɗum, kadi min ndañcataa, min ngontaa heɓtu. O woni e woyde. Ndey fooɗi mo goram takke mum. Ɓe ngoni e woyde. Sire ene woya, ene teɓɓo tigguyel maɓɓe. Ene yima, hayyo fuuñeyelam. Hayyo luutiyelam. Luuti baabam. Samba miñiiko ne, ko luuti wonnoo, jibinaa ko caggal baamum. Takko wi, jooni dey, yo mi ndaaroy tuuba njamndi, sabu wuro ngo ko maama dagu gooto wonnoo ɗo fuuñeeno. Ñallata ko tooñeede, hay sukundu makko ene wujjetenoo, seernaaɓe wileeɓe ene ndabortonoo ɗum. Dabotooɓe fof ene katojinnoo e ko ummii e fuuñeeno. Mi dañii to maaymi noon. Renndo men anndaa wuurdude e ko filti, e ko yanti, e ko teelɗi, e ko nanndaaka, e ko woowaaka yiyeede. Renndo men anndaa ɗum ɗoon. E ɓe ɗum haa dille keewɗe nana to boowal to. Takko yuurnii, tawi ko fedde Samba e pelle goɗɗe ngari. Galle o heewi dab worɓe. O yalti, o fotti e kootoowo, wi, "Miñam, on pembi dike kote o, afo kodda amen, on pembi mo." Innaali Allah ene ngummoo boowal wondude e kolte dimaaɗi e dille yimɓe, ko Ceerno Wuugaari. Ceerno ardii e almuɓɓe. Eɓe nginna Allah, eɓe njangtoo Qur'aana, galle o fof heewi yimɓe. Eɓe nginna Allah, eɓe njangtoo Qur'aana, galle fof heewi yimɓe. Ceerno telli sikkaaka haa, Ceerno telli sekka haa e les duballeewi. O jooɗi, o ɓaggi, o hucciti funnaange, omo salmondire. Ceerno Wuuga wi, "Deede Hammadal, mbar on nginnaani de? Min leelti e laawol he seeɗa, kadi mi ƴaaŋoyiino ceernam Ceerno Njobbo." Kootoowo wi, "Wallaahi, Allah feewni fof. Innaaka tawo, tawde kay a ari, ɗum moƴƴi." Hammadal wi, "Samba Hawwa woni, hor Samba Hawwa woni? Ngadde ngaari ndi, kirse, innen hade ñawlude." Kootoowo wi, "Deede Hammadal, ma njaafoɗaa mi dey, deedam. O kay, bammum ene ɗo. Mi addi njawdi, Demba Saydu addi njawdi, Umar Sy addi njawdi, Mbucca Dia addi njawdi, Amadou Janka addi njawdi, Ceerno Wuuga addi jawɗi ɗiɗi, Samba Hawwa addi njawdi. O ko keewɗo waranooɓe, o ko joom baraaɗi, ko joom baabiraaɓe, sabu baam makko ko jaayre wonnoo." Muusa Jaawandu giddiri noon. Kootoowo, hay so ko a limtaani min kay, fedde amen addi ngaari. Samba ko dewrewo amen wonnoo. Baawɗo giƴiraagal e yano. Samba ko dewrewo amen wonnoo. Hay sinno ngannduɗaa hoore maaɗa, ko baawɗo yano kanko Samba o. Fedde dow e les, kono hay sinno ko duuɓel yawaare tan woni hakkunde amen, minen fof ko deede o wiyatnoo min, kanko Samba o. O ɓiɗɗo kay ene jogii innooɓe. Ŋuuñe tikka ummi, minen ko fedde les min ngoni. Ujunnaaje amen 10 nani yo innire. Samba, Hammadal, min mbiyatnoo mo so min mbelaama momtude fedde maɓɓe, kanko so min mbelaama momtude fedde maɓɓe, gorko moƴƴo, yo Allah wuurnu. Njaafoɗon, min mbiyatnoo Samba Hammadal, min mbiyatnoo mo kanko, so tawi min mbelaama momtude fedde maɓɓe. Wonno pelle dewiraaɗe, fedde dow e fedde les, won heen fedde ne heewa yimɓe, won heen fedde kadi ne waɗa yimɓe seeɗa, won heen felle kadi e ngannduɗaa ene jogoo yimɓe tan ngannduɗaa huɓɓuɓe heen, naworooɓe fedde nde, no wiyetee, kaari en ngari, kaari en njehi, e geɗe bayɗe hono noon. Tigi. Jooni noon, kootoowo yehi addoyde cukalel ngel, addoyde ɓiyiiko. Samba Buubu ko sehil makko no feewi, kanko kootoowo. Goram, en nduwiima kadi, en kesɗitinii duwaawu, sabu so en kaalii kootoowo, en kaalii Dennde Baaɗol, en kaalii Aamadu Janka, e woɗɓe waayɓe no hono noon, yurmeende Geno yo won e maɓɓe. Ko yimɓe ɓe ngannduɗaa wuurdanooɓe, wonaa daarol, wonaa tinndol, ko wuurdanooɓe e nokkuure wootere, kadi wuurdanooɓe e wuro wooto. E kadi ko gondigal moƴƴal, ko yimɓe welɓe ƴiiƴam. En nduwiima yurmeende Geno yo won e maɓɓe, kamɓe e maayɓe juulɓe, kamɓe ngannduɗaa hoore maaɗa ardiiɓe en ɗo. Ko noon de woni e aduna, ko jalnoowo en. Enen ne ñande wootere ma daaɗe men nane, taw en ketti oto bannge, oto Allah yawnu ɗum. Ɗum noon goram, ko noon tan aduna ko jalnoowo en. Aduna ñeŋtotooɗo mo keɓtotooɗo woodaani, jalnoowo wayna mo jaadiiɗo fadaani, no keewɗen wiyde nde to yimre meɗen wiyeteende jalnoowo en. Samba Buuba ko sehil makko, omo ƴefti mo haa ɓooyi o moosi, kanko kootoowo. O wi, Allah yoɓtaniima Maama Dagu. Samba no waano bonande Maama Dagu nde min ngonnoo sukaaɓe nde ni. O heɓi fuuñeen. Ɗum dey woni njoɓdi. O ñallatnoo tan ko rewde e Maama Dagu haa galle mumen. Ma baaba ñekki fii mo bonngal nde o woppi neene mum. Allah ene waawi tawa Maama Dagu ne waɗa mo mbelle toon to aljanna toowɗo. Sira e Takko e ndey fof njoori jaleeɗe ɗo ɓe ngoni ɗo. Kaɓɓel Naana ko jalniiɗo goram wonno. Kootoowo walla Kaɓɓel Naana no soowirtenoo ni. Kañum faami law, faami law o tiggo ko fuuñeen. Kanko Kaɓɓel Naana o anndi tigi goram oɗo tiggo ko fuuñeen. Yurmeende Geno yo won e makko, kanko Kaɓɓel Naana o. Goram, aduna de ko noon tan. O faami oɗo tiggo ko fuuñeen. Omo huufi mo, omo miijto hakkunde makko e Samba to ɓe ndewdi ɗo. Ko kamɓe ŋabbidoyi duunuɓe, teendoyi, koccidoyi jaaɓe e murtooɗe, cammidoyi gummbooɗe, njaadi waaño. Omo siftora lappe maɓɓe fof, so ɓe umminooma duɗal Maama Goorgi, Maama Siley Jeynaba, o ceerno mo furotaako, yawata njelaari almuɓɓe. Ko koto mum ɓe njanngatnoo. So ɓe nawti njelaaji maɓɓe tan, subaka ɓe keewi ko woomaade genaale ɗe, ɓe ndewa Jammi Alfa, ɓe tiindoo Ɓunndu Kodda, gila ɗoon ɓe keewi fuɗɗoraade e Jihe e Boje. Ɓe tiindoo Ɓenndi Ɓawla, ɗeen duunuɓe ɓuri fof welde, ɓe tellitoo Wendulum. Ɓe tellitoo Wendulum ɗo ɓe mbaɗatnoo heeroo gumbo, heɓi yara, heɓaani yoolo. Wallahi goram. Walla taata ɓoro ɓoro, kooni kamɓe cellunoo dote noon. Waɗde mo njiiɗaa e maɓɓe fof, toobo mum ene duɓɓiti, walla ene wonti mbeera. Ndu weendu, weendu mawndu, hawtirdu caalli e diƴƴe ummortonooɗe e dow kaaƴe cuɗoriiɗe caŋuule, ndu weendu, ndu seerataano e ndiyam. Toɓ ndoogam ene tawtondira e mayru. Ɗo wonno hawtirde wuppooɓe, ko e mayru boombi e surgaaji janngatnoo gerondiral e cukiraagal. ndawhareeji ɗi yummum fof wonnoo, ene wonnoo tan ko salaare sukaaɓe rewɓe nehaaɓe e fuutankaagal. Ɗo wonnoo tan ko toƴƴanam miñe, toƴƴanam miñam, mi toƴƴan ma miñe. Ɗum tan wonnoo heen. Goram. Ɗo wonnoo tan ko toƴƴanam miñam, mi toƴƴan ma miñe. Suka debbo e gorko mo alaano jinngoowo, mo alaano keedoowo fof wuurnoo ko mbonɗam. Goram, ko ɗo fuɗɗi cehilaagal Sammba Buubu e Faama Sakke. Oon alaano banndiraaɗo gorko, ko piyetenooɗo tan. Heen gootol, omo arta kiwal, omo weelni butaali makko. Mumi makko tan, o tiindi e Sammba, o weeɗi ɗum heen butaali tati. O wii mo, o tiindi e Sammba tan, o weeɗi ɗum heen butaali tati. O wii, "Sammboyam, aan ka moƴƴo, ko aan tan woni mo meeɗa fiide mi." Sammba wii mo, "Faama, so miɗo wuuri, so miɗo e ngoo ɗoo wuro, ko heddii heen ko, kala piiɗo mo, ma mi ada Allah e balɗe muuɗum. Kala tooñɗo ma noon, tooñɗo ma, feddam dow e feddam les fof haalanam. Hay gooto e maɓɓe waawaa kam. Aan kay, a hisi." Ko noon woori, gila ñande heen Faama dañi deenoowo. Caggal ɗum, ko ɓinngu yumma tigi lomtii ɗoon Goram. Faama kam lollinnoo Sammba e cukaagu. Ko jimoowo belɗo daande e pijirlooji, e ƴoogi, e ununde, ko Sammba tan yimetee. Ko kanko tan, kanko wiyannoo, "Mi eeriima deenoowam, mi eeriima Kodda Buubu, Banndu Sira, Yella Takko. Mi eeriima Luuti mo hiitaaka, mi noddii baañoowo am Fella Fiɗa, Fella Fiɗa. Mi noddii baañoowo am Fella Fiɗa, mi doorii e innde kaaw mum Ɗaha Ɓaleejo. Hannde dey mi yima sehilam. Yooɗa de, hannde dey mi yima sehilam. Yooɗa yaadu, yooɗi, yooɗi me maaɗa, yooɗi woɗɓe, haa yooɗi woɗɓe. Yooɗa yaadu, yooɗi mi haa yooɗi woɗɓe. Mi noddii Baccaay heewa ñalaaɗe. Joom laasuru nanndo annabiijo. Nde wonnoo jimol koko weɗotoo, ko ɗo tan ɗannotoo, koko ɗannotoo, koko taccata maaje, feccita jolɗe, seeka jamanuuji e sahaaji. So en nduttiima ɗo caggal seeɗa, nde ngarɗen haa e Wendulum, yimooɓe walla heɗotooɓe jimɗi ko wayno Siidi Baylel, ko wayno Baaba Maal en e geɗe bayɗe hono noon, ɗo ɓe njimata Dilliya, eɓe njima heen hakkunde Demɓe e Funeeɓe, ƴeewtan Wendulum no wayi woɗɗude, Wendulum mi dawa tati, mi hirndo tati, e geɗe bayɗe hono noon. Waɗde en ngartii haa e Wendulum ndu ɗoon haaleteendu to e Dilliya, en tawtin ɗo heen e nde ɗo deftere, nde tawnoo Wendulum ko weendu ndu ngannduɗaa ko weendu ɓooyndu, ko weendu ganni, weendu ndu ngannduɗaa fuɗɗodiindu e wuro walla heccundu wuro ngo. Ko weendu ndu ngannduɗaa ene famɗi suka mo rewaani ɗoon. Mbaylaandi noon, Cheikh Oumar Ba wiino, wontiino Allah deweteeɗo woto puuy en, kala mo fuuyni ɗum ɗaayaani ko ɗum ɗaayat ko ɗum lorli en. Kiren leƴƴi winndere e ɓamtaare, ɓamtoɗen, ndeentoɗen fuuntooɓe en e genndi men, nangtoɗen. Kono wonaa toon paaɗen. Goram. Tigi, jimol koko ɗannotoo, koko weɗotoo, koko taccata maaje, feccita jolɗe, seeka jamanuuji e sahaaji. Sammba Buubu alaa ɗo anndaaka, alaa fof ɗo nanaaka. Ɗum kam ko Faama Sakke tan rewdaa ɗoon, goɗɗo alaa. Ko Faama Sakke tan rewdaa ɗoon, goɗɗo alaa. Faama hay ɓiyum afo inniri ko kanko, Hammadal inniri. Kala nde Sammba artunoo, hettanat Faama e ɓesngu mum fof. Goram, gilli cukaagu e cehilaagal mum ene satti ɗo maayata. Wallaahi ko goonga. Ngam mo woppi giɗo mum, tawi e ngaska naataani, oon kam yo anndu aadi mum timminaani, sabu gilli goonga hay maayde ittaani. Ɗum ne selli sanne. Ko ɗum waɗi eɗen keewi wiyde so gilli ndonaama tiiɗi. En calminii ɗoon yummum Laamtooro Sal Abdul Toksel, Ummu Li, haa toon to Dunnguur Alfa. En calminii neene meɗen Daɓɓel Ka, haa toon to Koɓɓillo. En calminii denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. So gilli ndonaama tiiɗi, njokken goram. Ceerno Wuuga wi, Hammadal, mo innirton? Hammadal leƴƴi ko juuti. O wi, luuti heewi ko innireede baamum, kono meeɗi miin e Sammba miñam hamin toobi gaɗa maayo. Ndiyam dabbunde ɓuuɓol mawngol. O wi, sinno ko maama ngajjaari wullannooɗo tan, wullunooɗo tan, ngaddee laana, ngaddee laana, wonɓe jeeri nana. Ɓe mbi ndeen so tawii o dawii, kanko maama ngajjaari, o dawii waalo, o heɓaani mbaarudi. So tawii o dawii, o heɓaani mbaarudi, kanko ngannduɗaa hoore maaɗa maama ngajjaari, o feekoto toon, o wulla, o wiya, "Mbaɗee heen buna, mbaɗee heen buna." Tan lammuɗe ndefe, miɗo yooɗa maama ngajjaari. Sabu ko kolaaɗe men ɗe fof ko kanko rokki en. Kolaaɗe meɗen ɗe fof ko kanko rokki en. Enen ɓuri yimɓe ɓe fof heewde waalo, sabu fof ko kanko lewti, kanko maama ngajjaari mum. Ete so lewtogol walla lewgol endaama, o fuuntete hawo yalta. O woɗɗo waalo ngo fof. So ɗum alaa, hay gooto heɓataa hay dara. Miin, so Allah rokki kam ɓiɗɗo, so Allah rokki kam ɓiɗɗo gorko, wallaahi ko ngajjaari inniranmi ɗum. Ko maama ngajjaari mbiyanmi. Tawde duwaaw o jaabaama caggal makko, inniren mo, mbiyen mo ngajjaari. No baam makko yiɗirnoo ni. Ngaari e njawdi, ngaari e njawdi, ngaari e jawɗi nayi kirsa, barmeeji togga, teew, goro e mbiskit sakka. Ceerno Wuuga waɗi duwaaw. Hannde ko ɗo feccere e wuro ngo haa e saraaji ɗookinaaɓe ñalli. Alaa gulaali e luukaali, kono kam ngajjaari heɓi innde haalteteende. Ngajjaari heɓi innde haalteteende. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo suko o innaa ɗo, ma taw enen ne ko ɗoon tan njoweten nde ɗo yeewtere haa ñande wonde, so tawii jeyɗo o ñaawi, Joomiraaɗo o luɓiri en balɗe e cellal, alaa ko woƴi en so wonaa ɗum, ma en ngartu ɗo kadi, so tawii jeyɗo o ñaawi, jokkude nde ɗo yeewtere. Tawi ko yeewtere meɗen ɗam Allah adii ɗam dende. En calminii denndaangal hettiyankooɓe men rewindiiɓe nde ɗo yeewtere, gila to fuɗɗoode deftere meɗen adannde haa ɗo njaari hen ɗo henna e nde ɗo deftere seɓɓitiinde fof ene ndewindi, ene njahani haa ngona e heppude ñalawma o, mbatta fayindirde ñalɗi ɗi cikka ko ɓenni taw suwa taw. Ɗum noon en mbeltanimaɓe. En calminii musidɓe meɗen heɗotooɓe en haa toon to leydi wiyeteendi Cibre. En nganndi kam eɗen kette hannde oɗo sahaa. E wiide renndo ngo tan kadi, deftere meɗen ɗam Allah adii ɗam dende naati jeere, ma en ngartu ɗo addude tonngoode holto heɓete nokku fof ɗo njaaɗa e nder aduna he. Mbaawa heɓde deftere ɗam Allah adii ɗam dende. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, kam e hettiyankooɓe toon to Tokosel Radio heɗotonooɓe en toon, en mbiiɓe kadi ketki malaaki, en ndokkondirii aadi haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. Ɗe to bannge wonnoo toon ko Aissata Diallo debbo ngenndi, kam e Abdoul Wahabou Kane, ɗe ga bannge wonnoo ga ko giɗo mooɗon Laamtoor Sal Abdoul Toksel Ndulumaaji Dembe Funeeɓe. Saare Hamme e Nammaadi Juukire Falo Salli, townde tomborde ngabbirgel jumooɓe tellirgel sippooɓe, waawnere jollirgel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi ƴeeŋde, yaraani ƴeeŋi ƴeeŋde ngormaali. Sen mbi Ndulumaaji Dembe, eɗen nganndi woɗɗaani Ɓoki Sabbudu e saraaji, woɗɗaani ngannduɗaa Nabba Jeeri Diidere Waalo, kono woɗɗaani haa toon to Sinthiou Mbaal Sara Mogo. Sen mbi Ndulumaaji Dembe, woɗɗaani Ndulumaaji Funeeɓe, woɗɗaani Dunngu Wuro Alfa Liidu Jeeri Ban Buuɗi, ko noon ne mbaagna e juurude haa toon ngannduɗaa hoore maaɗa to Faro Ɓoggel. En calminii toon mawni men Samba Gedda e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. Haa toon to Wudduru Lewe Njaayɓe, haa toon to Somana, haa toon ngannduɗaa hoore maaɗa to Sadele Gelonooɗi walla Sadele Gumpaari, haa toon ngannduɗaa hoore maaɗa to Ngijilon Fali Mali Gay Seri Mali Mali Waali Jombaajo, haa toon to Somana, e denndaangal tan hettotooɓe en, e to kettotoɗen fof, to daaɗe meɗen ɗe njettoto, haa toon to Ñooro Laamiiɗo Juulɓe, haa toon to Yelimana, haa toon ngannduɗaa hoore maa to Kuñakaari, haa toon ngannduɗaa hoore maa Heeleng e nder leydi Mali. Eɗen nganndi daaɗe meɗen nde hannde ene ngoɗɗoya no feewi. Banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya so waɗi pergitte e ko waɗetee ɗo ko wonaa waawde, ko yiɗde tan. Kono noon mataw so lonngere mawnde waɗi joomum, wonaa ɗum de wonnoo faandaare nde. Noon en ñaagiima Joomiraaɗo ñaagaten rokko, nde o rokka heen taweede ko arata, tawa eɗen celli, eɗen cellira. Njaaraama.